bismillah mi raftana walla taade jibbande taari fuutotoro nammandi nokkuma daati ko mbiyata fuutotoro o wonno wiiten adan ko jiida inde fuutotoro nde on kadi honno ɓe hewa ɗum jiida e leƴƴi ko ɗinandi a joni e wiide saydi kam nokku o wiite ko tekru innuma nden inde ko safalɓe ɓerɓe en arabe on julankoɓe ma datiyankoɓe yilitoɓe heko dañno ande ɗo sah darten ko wayɓe Mouhamad Katibu Abdourahmane Saydi ibnu Kaldoum jomen nokke ɓe mbiyannoma ko nammadir leydi nema yaaji wiide ka Saydou kana on sahaa jimo lolluno golino wonno so mbi holto ganda e leydi nammadir lees kañe e leydi nammadir kooɓe kañe e leydi nammadir pucci kañe e leydi nammadir turdude kañe e leydi nammadir cacci kañe e leydi nammadir wutte harira lamɗo e nammadir honno e nokku ko leƴƴi fulɓe serraɓe sowni ko manni ko jolfo safal beere gummortonoto banggue laamuji fulɓe gariɗi tuɗi koye jawabeni kadi koye jamana almen caggal leppol almen ko jimandi tuɗi koɓe caggal kalifani pour woɗe ɗum jeyta woni samuyiɗo limam wuttiyaka e leylel afrique nam to gudde gudira laamu min laamar puttoro gollo doggol ja ma to la kos an jeyi ja o ko laamu jawo ma o ko laamu man to o ko laamu tonjam lagadan laamu tere me saladiɗo bo laamu taaka tattata bo laamu toɗo kos o ko laamu koltinel ala o ko laamu alme an o ko annasara tuba kom jeeyi o ko jeytare woni sahamu hen nima wuttiyaka e leylel afrique nam to gudde gudiral parce que ɗen woni laamuji ɗiɗi gila nokku eni wiye tefnude wona majji kadi garɗi nokku watti wiye fuutotoɗo laamuji gari jel nokku eni wiye tefnude jangol laamu jawoɓe laamu manna e laamu tonjang laamu taga e laamu termes laamuji garɗi nokku watti wiye fuutorote laamu koltinel e laamu almeɓe laamu nasara tuubko